muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njokke ahmada yew musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV calminaɗi teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede johliɗi sikki ala oɗo ñalawma hande ko ñalawma dimanche na hawri e 29 lewru meɗen mars hitande ujunaje ɗiɗi e 26 ko yettude Allah no fewi noon tawi konngol amen ngol waynoto ko ɗo e nokku mo gandantuɗa ko wuuro wiyetego Paƴama tawi woni sababu o ko arde hawridde e nden ɗo lulde alliyankore hono Daka Paƴama ko yettude Allah no fewi noon e oɗo ñalawma hande woni ñalawma ɗimmo e nder Daka o eɗen mbawi wiide ko ñalawma aset hanki woni ko Daka o jooɗa e gardugol ceerno meɗen ceerno Siraji Thiam e yamirore khalifa tedduɗo o ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba kadi tawi tawtorama ɗum keewal timmugal wayniɓe e nokkuji certuɗi guila to wuuro meɗen teddugo Madina Gounass leydi Sénégal ha yetti ɗo e nokku mo gandantuɗa ko leydi Guinée Bissau foofen dey notitima nden ɗo lulde alliyankore ko hunde yettirtede Allah no fewi eɗen joddi ɗo e ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Ali Thiam mo ceerno Aliou Thiam mo Seydi Alaji Ali Thiam radiallahu taala anhu ko kanko woni mo joddiɗen ɗo eɗen gandi noon ko yettude Allah no fewi noon darde makko e dental ngal darde makko e oɗo nokku mo gandantuɗa ko nokku Paƴama kono kadi mbiyen eɗen gandi ko neɗɗo mo gandantuɗa ko dillowo e fannuji ɗi foof kono kadi eɗen gandi to banggue caggal leydi kadi emo daari toon darde tinde hono leydi meɗen Portugal dental Portugal ko hunde yettirede Allah no fewi eɗen gandi noon ko ɓooyani ko ceerno meɗen ceerno Siraji Thiam ko toon woni to hettuno to no nokku mo gandantuɗa ko leydi Portugal tawi kadi eɗen gandi dental ngal ina tawe toon e ngal jogui toon doole no fewi e koye nden ɗon yewtere noon jiɗɗen yewtude ɗo e oɗo ñalawma hande kadi namdodirde ceernajo o no dental ngal woori toon kono kadi golle ɗe no cifori toon so hawrite welede jeeɗo ma o artan menen ɗum noon ceerno ko adi foof min dokkuma calmina bandiraɓe ɓe. eywa wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Alaji Ousmane min calmini dental ngal foof min calmini ko rendi ɗo ko gila e journaliste ji e jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe jooɗiɓe ɗo ɓe foof goto fof en calmini ɗum en juurima ɗum e ñalawma hande o caggal weltare joddade e moon min beltima no fewi e seeremɓe ɓe kufduɗen haalirde ndeɓe en beltanimaɓe no fewi bisimilla moon machallah tigui a jarama no fewi ɗum no musidɓe tedduɓe ko enen kala nandi ɗin ɗon calminali a jarama no fewi ceerno min jettima min jarnima kono kadi min jiiɗi namdadema eɗen gandi comme no mbiruɗen ni ceerno Siraji Thiam e ndeɗo hitande hikka kadi o waɗino jillu makko toon e leydi ndi gandantuɗa ko leydi Portugal e hedde 2023 o yehino toon kadi on joddinoma jewtiɗon to banggue dental ngal siifa o no woori toon koye ndin ɗon mbadi min jiiɗi gartanamin golle ɗe. alhamdulillahi rabbil alamin e caggal yettude Allah min beltima no fewi e ko namdiɗa ko ene jogui hen komin tawa en jogui hen komin ceedi ɗum ko taw emen tawa toon ceerno Mouhamadou Siraji mo ceerno Bachir mo Seydil Hadji Ali radiallahu taala anhu e gonal makko to Portugal o waɗino toon fodde duuɓi nogas omo yaha to Portugal to kono ɗiɗo duuɓi fodde duuɓi battidiɗi ɗiɗo Allah neldi toon leydi ndi walla julɓeɓe Allah neldi ɗum toon ceerno Siraji mo ceerno Bachir e yamirore ceerno meɗen khalifa o nde o yetti toon nde o yetti to Portugal alhamdoulillahi rabbil alamin almuɓe dental wonɓe toon ɓe dental men wonɓe toon ɓe sukaɓe men Guinée Bissau kuuɓal ko kamɓe puɗɗora ko kamɓe ceerno Siraji fuɗɗori udidde toon daa'ira mo ganduɗa mo ene rendina dendagal julɓe wonɓe toon taw ko ɓiɓɓe dental ngal gila e joddade wadde wasifaji e gollude e lawol Cheikh Ahmadou Tidiani e yamirde ɓe wadde duɗe alqur'ana e daranade ɓe gueɗe ɗe foof to Portugal toon ko ceerno meɗen ceerno Siraji Thiam fuɗɗi ɗum toon alhamdoulillahi o fuɗɗodi ɗum noon ene jogui hen ɓe tonguɗen ɓe o fuɗɗodiɓe kono ko sukaɓe men fasnaɓe e moƴƴere mabɓe e almudagal mabɓe e needi mabɓe nde ceerno Siraji yetti toon eywa ɓe ɗaɓɓiri ɓe mbaɗi dental yaade salminoyde ceerno Siraji ɓe calminoyi ceerno Siraji juurademo no kewɗen wadde ni no nehiraɗen ni tan no dental ngal nehirani salminde ceerno e juurademo e dartude e makko duwaw ɓe ndenndi noon koɓe jeeɗiɗo ɓe gonno no wirete ko jeetato Cinci Madina Gounass eno wirete ko jeeɗiɗo fuɗɗinoɗo kan jeetato ɓe gari toon salmindemo mawni e makko o welti no fewi o ɓe ɗum noon mi nodda ceerno mi salmina ceerno mi habramo onon ɗo on gari salminde eywa nde ɓe gari toon salmindemo
wonno gardiɗo o on saha gardiɗo kamɓe arɓe toon ɓe ko alhaji mouhamadou lamine gano ko goto e katanteɓe dariɗo toon alhaji mouhamadou lamine gano mo wondi noon e sukaɓe dariɓe e ɓeɗo ko hen oɗo ko hen oɗo suka ko hen aywa ɓe gari noon ceerno siraji noddi ceerno habri ceerno no gandirɗen no wayi e l'islam ni ceerno namdimo aha beele eɓe danda ɓe mbi ala min dendani ceerno beele eɓe birda mbi ala ɓe birdani ceerno wi ala yoɓe birdu ceerno wi yoɓe birdu yoɓe ndendu ɓe birda ayde ceerno wi yoɓe ndendu ɓe birda nde on ɗon tan Allah newnani ɓe nokku ɗo eɓe ndenda ɗo eɓe birda dimanche fof e yamirore ceerno e tinnagol ceerno meɗen khalifa meɗen gonɗo ɗo woni ceerno siraji mo ceerno bachir nokku o heeɓi alhamdulillahi ene fuɗɗa 2023 fuɗɗa hande noon ɗo yarata ɗo ɓayde en jottaki toon taw ko waɗi toon hikka ko ɗum wondi tan ko wawa haalade no way mawnude ni wawa haalade e télévision ko ma tan jiyen ɗum kadi enen jiya ɗum e réseaux sociaux he ko yehi toon ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah neldimo dendagal dosde dental ngal nde gandiranta ko Allah waɗi ɗum ko Allah waɗani en e oɗo jeyaɗo Allah ko nde wonno ko duwaw ceerno Seydi Hadji Mouhammad Seydi radiyallahu taala anhu nde o nelata ceerno Mouhamadoul Mansour to France taw France ko hay hunde ala toon ene niɓɓiɗi hay hunde yiita ko toon ceerno neli ceerno Mouhamadoul Mansour France ceerno Mouhamadoul Mansour nde yehi ha yetti France o woni toon ko balɗe kamɓe tato mbaɗanno wasifa e hôtel Chérif Moulay ko hen gonno goɗɗo o mi yejiti ɗum ceerno hamme e ceerno hamme alaji ama ɗaifa ayne maɗi ko hen wonno eyyi joni noon ceerno Mansour ɗum mumori ɗum o noddi ceerno o wi ceerno gaade miɗa sikki ko an tan wawi gasnude ga hunde saabu nelal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ngal yettaki ga ni ceerno Mansour wi ceerno Seydi Hadji Mouhammad Seydi wi bisimilla o wimo mami luuɓo e nelal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mami luuɓo wutte nelal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbaɗmi e ma jaha toon sa yeehi toon ma gollu toon ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gollanno e l'islam hande sa yettima France ko noon dakaji e jumaji e goɗɗum ay ngal nelal ngal ceerno Seydi Hadji Mouhammad Seydou nelno to France ko ngal ceerno Ahmad Tidiani wonno luɓino on wutte o waɗi ɗum e ceerno siraji mo ceerno Bachir o neli ɗum to Portugal ko ngal nelal woni e yaade Portugal ɗum waɗi hande Portugal fof alhamdulillahi rabbil alamin seedeji no goodi noon a jarama no fewi ceerno min jettima no haalirta ni yette machallah bandiraɓe puɗɗima famde ko yettudal no fewi wadde toon fondation ko way noon wonata hunde newide nde wonno jomumen jeeyi ko liggeyade eko nandi hen fuɗɗorde nde aɗa wawi artande min holno ɗum wano e moɗon onon fuɗɗuɓe ɗum kanko ceerno ko min kewi wiide ko Allah rokki en ko wona hunde wemde Allah rokki en ko seremɓe so Allah rokki yimɓe seremɓe tan ko Allah waɗi ɗum wona tiidgol meɗen wona tinnare meɗen saabu toon wonko dartoya toon rendude ni jooɗo wona hunde wemde so ɓe jii tan ɓe ko enen ndendina on e laamuji woɓɓe no jogui sohlaji woɓɓe ngala kayitaji woɓɓe ɗum ɗo rendude ni nde wona hunde wemde kono noon nde wonno ko ɗo Allah rewni ɗum Allah wemnani ɗum dental ngal fof kamɓe fuɗɗiɓe ɓe hay goto e amen rendinani mbuuɗu wi gonen ɗo mbaɗen ɗo nokku ala ko duwaw ceerno o hawri e needi almudagal ngal dental ngal sayru dental ngal yarata o e musidɓe men almuɓe men fasnaɓe ko ɗon e galle maɓɓe hunde nde fuɗɗi ko e galle maɓɓe hunde nde fuɗɗi ko e sal maɓɓe wirdete ko kamɓe coodi dendagal ko watte hen berteteri wondi hen e julɓe jiyaɓe Allah aroɓe toon ɓe ko ñamete hen e ko yarete hen fof ko kamɓe pawti ɗum hay goto waɗani hen mbuuɗu nde wonno noon ceerno o jangguini en ko gueɗe tati o wi ko yo en ko jama ngesa duuɗal ceerno wi en wonno mbatten saabu addi en ga ko wona dartude addi en ga ko l'islam o wi ɗum noon mbaɗen hen hunde
goto e men fof yo wood ko huni waɗa so en mbaɗi wona laldi fulɓe Ousmane Camara en gandal yo wona laalam on satu fedande nde wawa sembude koni ceerno waɗirani men toon kanko adi yaltinde haalis e jayba makko o fawi e sajjade o mi waɗi ɗum ɗo laalam gila o waɗi ɗam laalam alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jettira Allah enen jettiraɓe Allah no feewi o ari toon ceerno Ahmad Tidiani Sall mo ceerno Bachirou Sall nde o ari Fass nde ceerno Siraji ummi toon ceerno Ahmad Tidiani ari toon julɓe ɓe jaɓɓi Tidianiya jagga almuɓe ɓe jewrida nokkuji ɗi cikkata wona leyɗele tubakoɓe gonɗa jiyata toon tan ko dental ngal ko wutteji men aɗa andi hono wiyete neɗɗo so ene wima min komi julɗo wonko e heddora min komi julɗo wonko e heddora so woni julɗo haqiqa tan a yiyatmo tan ganda oɗo kam alhamdulillahi ɗum enen julɗo fof e rokkede ngal gueɗal enen ne dental ngal enen dokka gueɗal keerigal e ɗum ɗon saabu neɗɗo so yi en tan o wiyata mete onon ko on tijaniyankoɓe mata onon ko madinnaɓe ɗum ko gueɗal meɗen waɗi ɗum noon ko jogade renoɓe halifaɓe ɗum waɗi ceerno Ahmad Tidiani nde ceerno Siraji yeehi nde ceerno Ahmad Tidiani Sall ari toon no mbimami ni sukaɓe ɓe jaɓɓi ɓe guittimo ɗon ɗo Lisboa ɓe nayimo nokku ene wiye Algarve juma nan toon juma ono waɗa allahumma anta salam sende ɓe mbaɗata allahumma anta salam ɓe ganda allahumma anta salam o kooli ɗum ceerno Ahmad Tidiani haalni ɓe hooli allahumma anta salam ceerno Siraji oɗo yeehi toon nde ceerno Ahmad Tidiani yeehi gandiranto ko barke ko fuɗɗa ko no hawni nde ceerno Ahmad Tidiani yeehi Allah addani men ceerno Ibnu Salim mo ceerno Ahmad Tidiani ceerno mo Seydi Hadji Mouhammad Sayd radiyallahu taala ceerno Bun Salim o woni ɗon ma won yontere omon ɗon ɗo Lisboa omo gollida e sukaɓeɓe dental ngal eɓe tinni no feewi ala ɓe ko ardiɓe golle kaalete fasnaɓe ɓe gardi golle ɗe kono cayi men ɗe foof Sinthiam Bachir fodde wonɓe toon ɓe ala mo arata e dental he ceerno Bun Salim welti no feewi o yi ndiɗo juɓɓudi fuɗɗadi ɗo ndi o wi ndiɗo juɓɓudi noon mami naw ɗum ha yeeso ceerno Bun Salim nde immi ɗon o yeehi ko Espagne nde o yetti Espagne o noddi kam téléphone yomi ar min potta Espagne yomi ara Espagne dimanche o ari garmi Espagne dimanche min jotti o waɗi ko batu dendagal madinnaɓe wonɓe toon o haali Portugal naɓe no mbayi ene goni e yarude ɓennene kadi belti e ɗum nde wonno dental ngal ko Allah elti en Allah eltani en ɓe mbi wonde minen ne ceerno ɗum ɗo no mbiɗa ɗo ni no fuɗɗori to ni weeli men minin ni emin jiiɗi fuɗɗade Dakar ay kamɓe direct ko Dakar ɓe mbi kisan ceerno koɓe neɗɗo goto ceerno Siraji ko wanno to Portugal ko ceerno Bun Salim waɗi ɗum Espagne o yaltini e jayba makko o fawi o yi ɗum noon ɓayde ko noon mbiɗon ngal ɗo dental tinnoɗe hen mi fawi ɗum ɗo alhamdulillahi rabbil alamin ko fawa hen foof ko barke ko laaldi wonɗo nde gimmotomi Espagne emin jogui 150 fiiɓe goto fof ene fi 200 € ko gam tindanade Dakar 150 ɗaccumi mbiɗo jogui ɗo yimɓeɓe foof inɗe lisi yimɓeɓe donc eɗen gandi ɓeɗo ɓe garta e nokku dartude hunde ala koɓe gaddana en tan nde ɓe jotti toon nde ɓe gaddan en kala hunde ceerno Siraji nde uditi nde ɓeɗo jeeyaɓe Allah fof ndewi ɗon caggal ɗum min beltorine kadi e ceerno mo ceerno Ahmad Tidiane Fass ala ceerno Haadi mo ceerno Ahmad Tidiane Fass o nani dental ngal kanko ne o immi France o ari Portugal tewtorede ɗon yiideɓe ceerno golle mabɓe ɗe haaltako doole no moƴƴi dental ngal no jogui toon doole sukaɓeɓe no jogui anniye duwawuji seeremɓe ɗi ne jaabi ko ɓuuri hen ha wonade kaɗo korka hande lamdomi holko Allah waɗanimi ceerno Siraji mo ceerno Bachir o jooɗi ɗo ceerno Ahmad Tidiani mo ceerno Bachirou Sall jooɗi ɗo ceerno Mouhamadou Siraji mo ceerno Abdou Aziz ceerno
bayel ceerno Abdou Aziz ceerno ganduɗa kañum jogui golle ɗe fof jooɗi ɗon to holton to Portugal woni holton woni Guinée Bissau ɗo jooɗiɗen hannde ɗo donc wadde minin toujours min mbiyata Guinée Bissau ko gagni tan saabu seerem ɓe fof jooddima toon e nder lewru korka a jarama no fewi ɗum noon musidɓe tedduɓe emin ciftino moon tan joddiɗen koye ceerno Hammadou Ali Thiam ko yettude Allah no fewi noon tawi eɗen kaala ko fewde to banggue golle dental ngal toon e nokku mo gandantuɗa ko leydi Portugal machallah a haali dental ngal ko jeetato puɗɗino ha hande o machallah sembe dañima a haali kadi pelle puɗɗama waɗede pour dental ngal ɓuura wawde toon jogade sembe ha eko nandi hen somin namdima nokkuji ɗi gandantuɗa ko wayno jamaji ɗi malla dayiraji to wirdete to beele dental ngal wonko jeeyi hen malla koko luwete min de ceerno ari toon nde ene jogui juma goto juma o jeeyi ɗum ko fulɓe meɗen kose gardiɗo o wiyete ko ceerno Mouhamadou Ali Mbaalo ceerno Mouhamadou Ali Mbaalo o janggi ko saare kuuɓe to ceerno Mamadou Wage ceerno Mamadou Kande kono noon sayru o fof ko goto saabu ɗon jama o no waɗa allahumma anta salam ceerno siraji ko ɗon o aranno nde wonno kamɓe haaju o ko tijani o ara ɗon ɓe mbaɗa ɗon wasifa dumunnamo o woni ɗon fof caggal noon ngolɗo ɗiɗo dumunnaji o heɓani dental ngal keɓɗen nokku mo ene waɗe wasifa ɗum noon ko e nokku e wona nokku taw définitivement kono ko sal mo ganduɗa galle o no hoɗa sal o ƴetta ko ɗon min mbatta wasifa dental ngal ko ɗon watta wasifa alhamdoulillahi sahaji dimanche emin gona ɗon sappo e emin jorti to Allah nde kadi inchallah so ni wayranani men mabɓe gonton nogas e capanɗe ha temedereji inchallah a jarama no fewi mbiɗa andi tan jokkere en ɗam nde ɓeydima toon o yitidirde ɓiɓɓe leydi ndi ha eko nandi hen silli jokkere en ɗam nde ceerno o ari nde min kawa saabu ko sukaɓe tokosɓe mbaɗata dente Alhaji Moussa Diawo ɓi ko nan toon no wiye Babacar Diawo o woni ko nokku no wiye Algarve to wiyete Armason di Pera nde ceerno siraji ari nde o rendini ko sukaɓe ma won fodde sappo e dente ɗe cente ene gara cikkata woni gonɗen ko Afrique meɗen ɗo on ɗon ɓen gimmori ko Algarve Babacar en woni immoriɓe Porto taw ko dental meɗen immoriɓe Porto ngari salminde ceerno Mouhamadou Siraji wo amma noon leeɗe Portugal ɗe leeɗe Lisbonne ɗe heewani leegal ngal dental ngal almuɓe meɗen dental ngal ɗo hoɗaka ɓe gimmo ɓe gara ɓe mbiya ceerno minen ko ngal ɗo leegal min jeeya min gari ko salminde e juurade e ñagade duwaw subaka so o yalti omo jooɗo ɗon ha tisbar tawa ko salmodirde e yimɓe tan e siftinde yimɓe e haalnude yimɓe tarih ngal ɗo dental e weltinde yimɓe ɓe nde wonno ko jiiɗen ko tarih ngal ɗo dental ceerno ko dewal Allah saɗa haalne ɗum tan ciftortoɗa ko annabaɓe sahabaɓe no mbano e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jiiya oɗo ceerno men ciftora nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mawɓe haalereɓeɓe soɓe kalama tan jiiya hen sahabiyankoɓe ɗo ceerno Mouhamadou Siraji ɗo gonɗen ɗo so omo haaleɗo no sippiriɗo no waddaɗo jiita hen ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mawɓe setinoɓe moɓɓe Alhaji Moussa Diawo ceerno Cheikh Oumar so ɓe kaale cikkata ko sahabaɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no mbano e annabi sallallahu alayhi wa sallam so feeñi ni noon ɓe mbano e seeren eywa ko ɗum reeɓi ha yettoyi Portugal alhamdoulillahi dental ngal ari no moƴƴi ɓe jaɓɓimamo no moƴƴi ɓe gollodiri e makko no moƴƴi ko arti e hooram o saaha tijaniya ko jagga toon ko ari e hooram he ko mbiɗa teskino ha woni fodde jeenayo jagguɓe lawol Cheikh Ahmadou Tidiane on dumunna haade makko ɓennude France ɗon ɗo Lisboa sukaɓe joyo ɓe Sinthiane Bachir goto mo daara eyyi debbo o ko joom galle makko ko banque liggoto ko Biya Fada kono ko jiɗɗo l'islam o yi ceerno Boun Salim ceerno o arno no gandirta ni ene jogui leƴƴi gonɗi ɗo e Guinée Bissau ko leƴƴi jiɗɗi moƴƴere eɓe jiiɗi moƴƴere o ari ɗo tan o nani Madina Gounass o hocci bam makko o wi omo yaha Madina Gounass te ko noon joom galle makko ko patron mawɗo joom galle makko koye banque liggoto
o hocci bamma ko tan ɓe jeehi Madina Gounass o anda hay nokku o yeehi kartayel men ɗo o dari ɗon omo andi e hoore makko yoni o yii mouvement yimɓe ɓe kono anda yimɓe cikki ko neɗɗo hoore nde hewan he guittemo ɗo ceerno Boun Salim fayi e makko salmodiri e makko tawi o nanta pular ceerno Boun Salim yewtidi e makko e koɓe jewti ɗengal ngal ɓe jewtidi foof ceerno Boun Salim andi oɗo ko koɗo ceerno Boun Salim ƴettimo nayimo sal ceerno salmodiri e ceerno kanko e baba makko o holli ceerno o meeɗa yiide Madina o ala Madina hay wasila goto ko nande Madina tan e yiide ceerno e réseaux sociaux ɗum addanimo arde Madina ceerno welti waddimo e ceerno Boun Salim ceerno ƴeew ceerno Boun Salim wona ngol lawol woni premiére makko Portugal de o yihino toon yiyoyde on e duwanade ɓen ɗo galle ɗo on noon korɗo Allah ko ceerno Siraji ari toon o jaggi lawol Cheikh Namti o inviti ceerno to galle mum o jaggi lawol Cheikh Ahmada Tidiani kadi o jeeya e sembinoɓe dental ngal toon to Portugal beele won fuɗɗuɓe yantude e moɗon taw ko jeeyaɓe ɗin nokkuji aha kay to banggue Capverdien ɓe taw ko Capverdien ɓe natuɓe e l'islam natinanoɓe e l'islam kono ene donki famde holi l'islam ɓe jiiya seeremɓe men ɓe jiiɗa ɗumen ɓen noon hande ene puɗɗi nadde hen no feewi mbiɗo jogui hen tato ɓe gandumi ɓen saa foof ene jiiɗi min garda toon garat toon jiiya ene jiiɗi ɗum no feewi ɗum noon ko ɓeydare wa amma waɗe ɓe ɓennene kadi minen jorti inchallah e barkeji seeremɓe ɗi fof ko hemen ɓe payi inchallahu taala inchallah tigui ɗum noon wonno ko cimtol tan ko fewte banggue dental ngal toon e leydi Portugal ceerno joɗɗen ɗo koye nokku mo gandantuɗa ko nokku barkinɗo nokku Seydi Aladji Ali Thiam hono Daka paƴama ko yettudalla no fewi noon en mbawa uddude yewtere nde en memani ɗo hayso tawi ko seeɗa barkinoraɗi ɗum hayso tawi en gartere saaha goɗɗo ko yettudalla no fewi noon Daka ina waɗe ɗo e yamirore ceerno somi jumani guila 2011 Daka o fuɗɗi ɗo machallah foofen oɗon tawtora fuɗɗode nde no wanoni hayso tawi ko seeɗa minen jiiɗi jubbanede fuɗɗode oɗo Daka e holko woni sababu makko e holko addi Daka alhamdulillah mi weltima no fewi Alaji Ousmane haalde hoore mum weeɓani haalde oɗo Daka ko haalde hoore mum kadi hunde foof won nebdi hen tawa wolde halpular en no mbiya tawaɗo wolde laaɓa jangu tawaɗo wolde nani ɗum mi riwa ɗum ha jottoɗa tawaɗo wolde o wa amma noon Daka paƴama o mi anda no fuɗɗori mi anda to o ummi mi anda holɗum kono ko gandumi ko enen Madinaɓe ɗiɗo dumunnaji ko keɗiɗen e ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Seydi El Hadji Ali eɗen gandi ngoɗo wuuro ɗo oɗo Daka ɗo so neɗɗo ari ɗo heddata ko e makko so wona ko o heddi e hoore makko heddata ko e makko so wona ko o heddi e hoore makko ɗum noon kala yimɓe ɓe ne gardata ɗo bisimilla mabɓe e Daka paƴama ɓe ganda oɗo Daka ko duwaw jaabiɗo kadi mawɓe Madina Adane kala garɗo ɗo wiita Daka o wayi kono Daka Madina Adane ni saabu ha joni waɗi ko kartaji waɗi ko ɗum ɗo donc so ari ɗo tan a anda lasli dental ngal ko ɗoyete donc wadde radiyallahu taala anhu Seydi El Hadji radiyallahu taala anhu ko ɗo wonno duɗal makko duɗal ngal ne kadi no feeñiri ni mi haalani haala Daka o no feeñiri ni ko kawese mawɗo nde wonno Seydi El Hadji Ali radiyallahu taala anhu kanko e ceerno Seydi El Hadji Mouhammad Saydou koɓe neɗɗo goto no ceerno Bachiru haaliri en ni Seydi El Hadji Ali no hijiratu soada haaliri en ni Seydi El Hadji Ali hay ɓiɓɓe makko e ɓiɓɓe ceerno fof nandi sifaji ceerno Seydi El Hadji Ali ɓiɗɗo mum afo wiyete ko Cheikh Ahmad Tidiane ceerno Alhaji Mouhammad Saydou wimum afo wiyete ko Cheikh Ahmad Tidiane ceerno Seydi El Hadji Mouhammad Saydou wimum afo jinna ɗum debbo wiyete ko nen Aissata Seydi El Hadji Ali ɓiyum afo jinna ɗum debbo wiyete ko nen wona ko noon koɓe hunde wotere Seydi El Hadji radiyallahu taala anhu gila to ceerno Cheikh Ahmad ha to ceerno Baba Galle woni kodda makko ɓe fof ko khalifaɓe Seydi El Hadji Mouhammad Saydou ɓe ngala hay tagdib goto hay lijas goto so wona lijas Seydi El Hadji Mouhammad Saydou kamɓe fof kamɓe hen ene jogui e mabɓe ko ɗo jibina ɗo e paƴama ko ceerno Cheikh Ahmad ko ɗo jibina gorgorrugi Alhaji
ko ɗo jibina enen Zeynab Alhaji Zeynab Thiam mo ceerno Bachir haalanta en joguinomo ko ceerno Ɗahiru An to Guijuloj on ko ɗo jibina ɓeɗo tata ko ɗo jibina wa amma noon caggal nde nelaɗo feeñini Seydil Hadji Ali radiyallahu taala no haalirte hankkadi ko ma o yaha o yeehi hunde nde moƴƴuɓe leydi ndi laamɓe leydi ndi wonani ɓe sunu no feewi ndeɗo hunde no fuɗɗori eno wayi welde eno wayi yiɗede eno wayi heewde dille ɓabbitade tan yaha no hawni hankkadi ɗum ɓerɗe ɗe goni sunare ɗum addi nokku o yeebaka nokku o majji seeɗa kono noon wonɓe ga ɓe ko tinniɓe laamɓe ɓe almuɓe wonɓe ɓe majji kono wona no majji ha laaɓi ha caggal ɗum ceerno Baba Galle Thiam mo Salamatu o ari ɗo kanko adi ɗo wadde gammu ɗo ko gammu watteno nden gammu watteno wona ziyara gammu ɗum ko ceerno Baba Galle waɗanno ɗum ceerno Baba Galle Salamatu o waɗi ɗum kadi fodde duuɓi 6 ɗum ko ɓeɗo no gandi Alaji Sankun en no gonnode goɗɗo ɗo gaabu ɓe eyo ɓe gonno hen o ari ɗo noon no waɗi gawri no rema no haalirte ni ko duɗal ngal no majjirimo o yirli mbaɗi duwa o jehen poftoyoɗen ha weera hade wedde no ɓe kaalirta taw jiire ari ɗon asi ha yaltini ndodi duɗal ndi jiire aɗa andi kowoni jiire ay dondi duɗal ndi yalti nde ɓe garoy o yetti tan o yi ko ɗo koni ngal ɗo duɗal yiitira ɗum ko ceerno Baba Galle Seydil Hadji Ali waɗi ɗum wa amma noon fewnude ɗum yonnude ɗum dartinde ɗum wona ceerno Baba Galle wona Alaji Mamadou Saydou wona ceerno Alaji Ahmad Tidiani wona Seydil Hadji Ali ko ceerno Bachiru mo ceerno Siraji mo ceerno Bachiru Seydil Hadji Ali ko on waɗani men ɗo holli men ɗo holliri men ɗo waɗani men fof e barkeji ɓeeɗa noon kono minenne kadi ko jinnaɗo men min jinga kanko holli men ɗo Alaji Moussa ko seeɗa kala ko jiiɗa ɗo mande wonde ɗo caggal lamɓe ɓe mbaɗino ɗo huɓere no mbimi on ni nde wonno koɓe moƴƴuɓe ɓe jiiɗa nokku o yirba ɓe mbaɗi ɗo huɓere wa amma duɗal ngal nan ɗon no waɗa mande tan no oya yitirno ni tan yeehi jokkoyi haaju mum o waɗa mande tan ko hayre ɗo ceerno Siraji nde ari o wi ceerno Cheikh Oumar ko goto e sahabaɓe makko ɗo wonno jiyaɗo Allah kawniɗo gongirante aɗan jiyaɓe Allah ɓe jomum so woni gongirante tan wiyete ko ñaaɗo ko gongirante omo jogui kankone sahabaɓe dariɓe so wi ta ko tawta ko woni Alaji Moussa en kamɓe pewni duɗal ngal ha fewi e yamirore ceerno Siraji ɗon ne ko noon wano paƴama ko nokku mo ganduɗa no jaabe duwaw wa amma noon no fuɗɗori eno fuɗɗori ɗum ko Alaji Moussa en wodani eɗen seede ko nokku jaabeteɗo duwaw dendagal Guinée Bissau nan anduɓe Guinée Bissau moƴƴuɓe Guinée Bissau tedduɓe Guinée Bissau fo e ɓeɗo leydi amen ndi Guinée Bissau min jogui ko 2 millions mankuɗo seeɗa walla 2 millions e oɗo 2 millions mbiɗo suusi haalde kalanmi koye réseaux sociaux min ngala hono oɗo jiyaɗo Allah to banggue gandal ko holɗum ko ɓiɗɗo dental ngal ko holton ko Fass o jeeya ceerno Abdoullahi Dembo Fass ko e holɗum ko e Gure Seydi Hadji Mouhammad Saïdou radiyallahu taala anhu donc wona ɗum woni Guinée Bissau fof nanɗo moƴƴuɓe leydi ndi fof nanɗo oɗo ko e moƴƴuɓe leydi ndi ɓe jeeya ko woni caggal am ko seeremɓe leydi ndi ko nandi hen ɗum waɗi ɗo so wiyama duwawno jaaboɗo o tan sikki ala duwawno jaaboɗo saabu ɓe kuccodirɗen ɗoɓe ɗum noon waɗi wadde ko daka waɗa ɗo ko waɗi ɓeydare no fewi nder leydi ndi waɗi ɓeydare no fewi e leydi waɗi ɓeydare e yimɓe ɓe waɗi ɓeydare e leydi ndi waɗi ɓeydare e wuro ngo saabu hande nde min garta ɗo premiére ndiyam hebde ɗum ɗo wona hunde wemde ndiyam hebde ɗum ɗo wona hunde wemde sa jaggiɗo pot ko ana ñaakiɗi poɗodirta ɗum
ha Allah walli hande wona ndiyam min kalante ko hande kay hay ko lampaji kuura kewi ɗo nde min ngari ɗo ko cuuɗi huɗo tan ngoni ɗo hande ɗo sa yiilima ɗo waɗɗo caméra sa yi ɗo suudu huɗo sa wi goo hade ma wiyoyde ɗiɗi ma yataɓe kewɗe fof ko barke Daka o seremɓe ɓe koɓe jiɗani en ko hanno hewno anandi no wano ndendine haalisaji mon ngare to amen mbaɗon pasuji mon so on jottima ngaron min duwano on so on duwima min duwanima on guitton haalisaji mon coodon ko gartiron ga gure amen ɗe ɓeydo so en calmoniri duwaw mo min duwani on toon no fecco woda ko heddi toon woda ko artiga so on ndenaki so on garti ha ɗo frontiére ɗo lurre ɗe goppon ɗum ɗon heddo ɗon wona hay hunde yottaki ayi ko ɗo ceerno suɓani en addi en ɗo o wona ɗo o jooɗo ɗo o wirda ɗo o duwano en ɗo Allah jaabo ɗo o adda madinaɓe no foti temdere e quelque madinaɓe nan ɗo so ɓe pini fof ko ɓe soodoyoɓe mburu ɓe coodoya wuro ngo naftoro barkeji maɓɓe wuro ngo heɓa développement salatul fatiyaji piyeteɗi ɗo ɗi hoto fayi wona madina de ko ɗo e leydi amen Guinée Bissau he ɗum waɗi kala no Daka o ɓeydori ko ɓeydare amen minen leydi ndi wadde neɗɗo leydi ndi kam so tawi waktu yonti waktu Daka o forani hedde hen caggal ɗum ko ndiɗo Guinée Bissau so tawi neɗɗo andi ko woni e oɗo Daka walla ko watte e oɗo Daka wona julɗo wona kefeero mi haalani haala dental ngal kay so tawi nani oɗo Daka tan fof foti ko rendude ara ɗo jooɗo ɗo ene waɗa ɗo lulde alliyankore ene rewa Allah ene duwe ha Daka o sako ko ɓeydare tan wonande leydi min jii hen jaam emin jii hen dañal emin jii hen ɓeydare dendagal leyɗele ɗe ɗo Daka o watte ɗo wona an andi koye réseaux sociaux kalte ceerno Abdoullahi en ko holɓen ɓen ko gaɗa kuntimbo kono mbimami ko minen manaka hay ɓuuri so yimin ɗo joni sa wiyama ceerno Abdoullahi daɗi Alaji Moussa aɗa jaam Alaji Moussa daɗi ayi ko barke Daka o machallah eyyi tigui minen mami garte makko yewtere won eyyi ɗum noon a jarama no fewi ceerno Hammadou Ali min jettima no hani tan yette ɗum noon ceerno machallah so tawi wonko jinnoɗa ɓeydude hen komin namdaki bisimilla maɗa so ɗum ala kadi mbawen waynodirde ñalawma jaam inchallah goɗɗum ɗum ko weltanade jaydiyankoɓe madinaɓe ɓe ganda leydi men Guinée Bissau ndiɗo leydi Guinée Bissau ko leydi Seydil Hadji Mouhammad Saïdou radiallahu taala anu saabu ko Seydil Hadji Mouhammad Saïdou woni Seydil Hadji Ali radiallahu taala anu ceerno o meeɗi arde ɗo ceerno hedde 94 o ari ɗo e leydi he ceerno oɗo président Ninou Vera mi wimo ay Sénégal te Ninou ko kefeero o wimo ay Sénégal Seydil Hadji Malick nan toon nanta minen hay lamɓe amen ɓe ko wittoɓe alhaali diine nde wonno yimɓeɓe ko ɗum woni himmeji mum ɓe Alaji Malick nan toon goɗɗo nan toon oy kono Guinée Bissau ɗo ko an tan wonɗo ko onon tan min gandi wadde ndiɗo leydi ko ceerno tan min gandi feccere alaɗo wamma noon saɗa ƴakka guerte sahaji aɗa hawra hen e ñolde tuuta i ko yersere tan ceerno Aliou Thiam to Wourossogui o wi hay kefeero Guinée Bissau ko tedduɗo hay kefeero Guinée Bissau ko moƴƴuɓe astahfirullah o hay kefeero Guinée Bissau ko moƴƴuɓe saka julɓe ɓe jaydiyankoɓe Madina ndeyɗo leydi julɓe wonɓe ɗoɓe fof ko almuɓe ceerno fof ko konngol goto fof ko anniye goto fof ko yidde wotere ɗum ko oɗon ballata men hen e ɗum ɗo ko message mo jinnomi yettinde mbeɗen beltani on no feewi kadi gande oɗon keeɗe e leydi he eɓe mbaɗa on suivre no feewi so on battori men ne kadi taw ene weeli men no feewi nanɗoni koye mum min jeeya walla waɗaɗo machallah ɗum noon musidɓe tedduɓe machallah en jetti ceerno Amadou Ali machallah jarama no feewi en jetti heedan men to banggue caméra Mamadou Malick yaadude mo gandantuɗa ko ceerno Ali Kandé en jettima no hani tan yiyete e nder yewtere nde eɗen jaade ne Saykou Oumar Diop arno yettinde yewtere nde ko musidɗo mo Ousmane Camara en dokkodiri aadi sahaji goɗɗi on jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum
jaali eno koroyidɓe mum jaɓi allah njoke ahmada yew haala maako